Jam waali mon, banndiraaɓe musidɓe hettiyankooɓe Damga TV. Eɗen ɗo e hoore jaayndeeji men ɗemngal Pulaar. Eɗen puɗɗoro hono jaaynde men L'Observateur. Kañum ne huɓɓu arti koye catastrophe naturelle baɗo toon to Maroc, woni leydi dilli toon. O wi: "Des Sénégalais miraculés racontent le séisme dramatique, l'histoire du Sénégalais mort et le bilan des six blessés." O arti koye Sénégalais ji ngannduɗaa wonɓe toon ɓe, haɓe kaala holno séisme o yaari. Kadi Sénégalais e jeyaaɗo e sankiiɓe ɓe. Haa jooni eɗen ngarta e ko ngannduɗaa ko kañum woni suwaade Benno Bokk Yaakaar. O wi Aly Ngouille Ndiaye kañum de ummiima e laana Benno Bokk Yaakaar, waɗi démissionné. E jooni eɗen keddo e L'Observateur, kañum ne kadi arti koye match Sénégal Rwanda. Le Sénégal a raté le cible, les enseignements des Lions. Haa jooni eɗen keddo e jaaynde men La Tribune. La Tribune kañum ne arti koye Benno Bokk Yaakaar, proche du Tasaro. O wi Benno Bokk Yaakaar kañum de ɓadi koye seertude e saraade. O wi Aly Ngouille Ndiaye kañum ummiima e laana he. Mame Boye Diao kañum ne ene ɗamina janngo, so Allahu Laamɗo jaɓi. Abdoulaye Daouda Diallo kañum ne consulte ses proches pour créer l'APR authentique. Kañum ne ene namdi yimɓe ɓe ngannduɗaa ko ɓe liggotoo ngam waawde waɗde créer APR keso pul. Elle demande la fin de la relation amoureuse, son copain lui tranche la gorge. O wi kanko de o namdi ko hakkunde makko e mo yaltidanno walla e giɗel makko pour waawa gasde, mais sehil makko ƴukki mo ko laaɓi. Ɗum ko journal ngal haali. Eɗen keddo hannde ko journal Walf Quotidien. Kañum ne arti koye candidat de la majorité à la présidentielle, Benno à l'heure AM. Force et faiblesse du champion de Macky Sall, la révolte couvre dans la coalition. Aly Ngouille Ndiaye claque la porte, Mimi invite Ba à un débat. O wi gila candidature Amadou Ba o waɗa choisir, yimɓe heewɓe ne njalti ene kaali. O wi Aly Ngouille Ndiaye kañum de yalti laana ka. Mimi Touré waɗi invité Amadou Ba e débat public, omo ngannduɗaa ko kañum woni candidat Benno Bokk Yaakaar. Haa jooni eɗen keddo e journal Enquête. O wi le nouveau fer de lance, Macky Sall explique les raisons du choix de porter Amadou Ba, porté par Amadou Ba. O wi Macky Sall waɗi expliqué holko tagi o ƴefti omo ngannduɗaa ko kañum woni Amadou Ba. Haa jooni eɗen keddo e journal Enquête, kañum ne arti koye Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye kañum waɗi démissionné e gouvernement o, o yalti Benno Bokk Yaakaar. Haa jooni eɗen keddo e kañum woni éliminatoire CAN 2023, Sénégal Rwanda, les Lions a raté la coche à Kigali. Oɓe ngannduɗaa ko kamɓe ngoni barooɗe men yaanooɓe toon to Kigali. Kamɓe de ɓe mbaɗi raté ko ɓe cohlunoo ko. Haa jooni eɗen paati e Maroc, kañum ne Enquête o ko ɗum haalata, journal Enquête. O haali ko le week-end de terreur toon to ngannduɗaa le pays de royaume marocain. Ko ɗum woni ko journal Enquête o haalani en, ko ñalawma mettuɗo toon to ngannduɗaa ko kañum woni hanki e jamma mettuɗo, kañum woni hecci taawel hecci hanki. Haa jooni eɗen keddo e ko ngannduɗaa ko kañum woni choix de Macky Sall. Enquête o ko ɗum haalata, o wi Macky Sall explique les raisons, kañum o haali holko tagi o wi de la traversée du désert et de la concertation, retour du 24 mois intense de la création de politique. Ko ɗum woni ko journal o haali. Haa jooni eɗen keddo e journal omo ngannduɗaa ko kañum woni Enquête, kañum ne kadi ene haala e ko ngannduɗaa ko kañum woni les causes profondes de la loupe. O wi kañum de, haa jooni eɗen keddo e journal omo ngannduɗaa ko kañum woni Sud Quotidien. Journal Sud Quotidien kañum ne artata koye candidature mo Macky Sall. Macky intronise Amadou Ba. Aly Ngouille Ndiaye démissionne de son poste de ministre de l'Agriculture. Mame Boye Diao se prononce demain matin. O wi omo ngannduɗaa ko kañum woni Amadou Ba, gila o suɓa e candidature o woni ko candidature Benno Bokk Yaakaar. O wi Macky Sall kañum ko sappono ko haali. Amadou Ba ko kañum woni candidat Benno Bokk Yaakaar. O wi omo ngannduɗaa ko kañum woni Aly Ngouille Ndiaye ummiima to, waɗi démissionné poste mum ministre de l'Agriculture, e Mame Boye Diao kañum ne ene ɗamina nde haalata janngo talaata. Haa jooni eɗen keddo e journal Sud Quotidien, arti kañum ne koye qualification CAN 2023, o wi le Rwanda accroche le Sénégal à sur le fil. Le Rwanda kañum ne saliima haa saliima, saliima ngam Sénégal fiya ɓe. Haa jooni eɗen keddi toon to ngannduɗaa ko séisme baɗɗo Maroc, eɗen njaara e 2122 morts et 2421 blessés. Haa jooni eɗen njaara e ngannduɗaa maayɓe sankiiɓe toon to Maroc, eɗen njaara e 2124 neɗɗo cankiiɗo toon. Eɗen njaara kadi e 2822, e 21 woni ko ɓe ko ngoni ko gaañiiɓe. Eɗen keddi kadi e journal o woni journal Yor Yoro. Journal Yor Yoro kañum arti koye candidature Benno Bokk Yaakaar à la présidentielle 2024. O wi Amadou Ba, un dangereux choix pour la continuité. Amadou Ba ko dangereux, ko choix mo ngannduɗaa ko choix kulɓiniiɗo, kadi ko choix pour waawa continde waawde jokkaade e nguurndam Benno Bokk Yaakaar. Oɗo kadi Yor Yoro arti kadi koye o mo ngannduɗaa kañum woni Ousmane Sonko. Il est dans les cœurs et il le restera. O Ousmane Sonko woni koye ɓerɗe yimɓe ɓe, kadi heddoto kadi koye ɓerɗe yimɓe ɓe. Jooni eɗen keddi e journal Yor Yoro haali koye o moftugol mo ngannduɗaa détention depuis 24 janvier woni NIDDOF, rapport NIDDOF, symbole de la répression et des voix dissidentes du Sénégal. NIDDOF jogii ko konngol ɓe ɓe ngannduɗaa ko tampinaaɓe, kadi ko konngol ɓe ngannduɗaa ɓe ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko famɗinaaɓe doole e nder leydi he. Eɗen keddi e journal Stade haali koye ɓe ngannduɗaa ko kañum woni Mahrez e Sadio Mané, la rivalité continue. O wi Sadio Mané e Mahrez, pottondiral maɓɓe ene continue haa heewi. Haa jooni eɗen keddi e journal o mo ngannduɗaa ko kañum woni Stade, le quotidien sport. O haali koye Amara Diouf, deuxième africain le plus jeune. O woni Amara Diouf, kañum woni suka ɓurɗo famɗude e nder joueuruuji Sénégal. Haa jooni eɗen keddi e journal Stade le quotidien du sport, kañum ne kadi arti koye o mo ngannduɗaa ko kañum woni ɓe ɓe ngannduɗaa ko kañumen ngoni Boulaye e Ismaïla ko forfait contre Algérie. Ɓe ɓe ngannduɗaa ko kañumen ngoni Boulaye Dia e Ismaïla Sarr, ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe nganniyaaki joude e match Algérie o. Haa jooni eɗen keddi e journal o mo ngannduɗaa ko journal Stade, o wi un nul de regret pour Lion à Pape Thiaw. Ko nul mo ngannduɗaa ko nul nimsitaaɗo, eyi, parce que match Sénégal Rwanda o ko un but partout ɓe mbaɗi, donc ko nul mo ngannduɗaa baɗaaɗo regretté, yimɓe mbeltaaki heen, eyi, pour les Lions de Pape Thiaw. Haa jooni eɗen keddi kadi e journal mo ngannduɗaa ko kañum woni Stade Quotidien, o wi l'AS Pikine ne roule que sur des faux. O wi AS Pikine yakata tan koye affaireuji ɗi ngannduɗaa wonaa dewɗi laawol. Haa jooni eɗen keddi kadi journal Libération, o arti koye candidature Amadou Ba, o wi candidature de Amadou Ba, Amadou Ba choisi. Amadou Ba ko kañum woni ƴeftaaɗo e ɗoon. Haa jooni eɗen keddo e Libération, haali koye Barça walla Barsak, neuf embarcations parties du Sénégal secourues en Espagne, 783 arrivées en 48 heures. O wi ɓe ɓe ngannduɗaa ko 783 yimɓe yettiiɓe toon to ngannduɗaa e nder 48 heures ko yimɓe waɗatanooɓe secours, woni yimɓe wallitteeɓe ngam yimɓe ɓe ngannduɗaa ko danndaaɓe ngam yinnoode yahde Espagne. O wi e nder ɓeeɗoon yimɓe ene woodi heen 15 ɓe ko rewɓe e yimɓe 10 e jeyaaɓe heen ɓeen ko ngannduɗaa ko sukaaɓe. Haa jooni eɗen keddi e journal Libération, kañum ne arti koye caɗeele bannooɗe woni tremblement de terre bannooɗo toon to Maroc, au moins 2012 morts, un Sénégalais parmi les victimes. Haɓen njaara jooni e 2012 neɗɗo cankiiɗo. E nder ɓeeɗoon sankiiɓe, Sénégalais ene jeyaa heen. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yo Allah hokku men ñallude jam. Ko ɗum ɗoon wonnoo hoore jaayndeeji men hannde ñalawma altine. Ɗum noon yo Allah hokku en yiide janngo.